nder yewtere nde ngonnoɗen, Daarol Ñalaande e nder deftere Dannganayjo. Ceerno Hamidou Ban, lollirɗo Yero to Kuñakari, wi kala ko ñawi na sella haa heddi ɓernde, ko eggi fof ina hotta so wonaa hoolaare. Allah resi en reeni haa leɗɗe cinki cuɗi piindi. Ititi mbippiti deede njuuti, ilam arti e guuni, mawndi arti e nehaande, boongal yaɓɓi e nguhaandi. Baawal ŋaaki ko lalde rewni aynaaɓe, jeeri yabbini kolce dimaaɗi. Jinndaaɗi koyni waalo, ko laaɗi fof noon ko Hammadi jiimi, te jaɓaani ɓe ndema. O yamiri ɓe noon lewde, so eɓe mbaawi haa ɓe ndaña ɗo ɓe mbaɗi ciifol. Kamɓe ne ɓe pellitani ɗum. Heddi laamɗo e watulaaɓe mum ene njala, ene malla. So neɗɗo wii ene lewa nde ladde sukkunde haa daña heen ngesa kam, so rentaaki ko ronooɓe coñanta ɗum. Ñalaande iwri bannge, woɗos iwri bannge. Nde wonata waktu, tawi juuɗe putti paali, comci leppi ceɓeɗe warñeede. Ñalaande tinaani tan haa woodi calminɗo ɗum. O woni e bismaade on, nde ko keptinɗo mo. O wi ñalaande, aan de mataw ko a paaytuɗo mi. Ñalaande wi ko goonga noon, mi faayri. Gorko heɓɓiti wi a meeɗi faaburaade mi kudusel ma ndiyam e les lekki hakkunde wuro Leli e Saare Geero. Ko miin wiyetee Hammadel Ñiibi. Min ne ko ñiibi tan woni liggey am. Ko e ladde tan ɓuranmi wonde. Ñalaande wi jooni de mi heɓtini tigi. Bisimilla ma to galle to. Mbah, mbah. Holko ngonɗon jooni e dow mum? Ñalaande wi min njiɗi ko lewde ɗo min mbaɗi ciifol. Hammadi wi Allah waɗi ko yette. Ɗum ko liggey am. Noddu gondiiɗo ma o, kaalnaa mi ɗo njiɗɗon ngesa mon ba haaɗa kooton galle. Hammadel addi ñiibi ɗiɗi. E nder 30 hojom ɗi ɗuggiti leɗɗe gonnooɗe ɗen ɗo fof mbaɗira galle. Ɗi njaɓɓi e leydi he haa werɓiɗi. Ñalaande yetti Hammadel no feewi. On wi mo woto yettam, ko huunde seeɗa e golle ma woni ɗo. Woto yejjit ko fittaandam paabinoɗaa. Te fittaandu alaa coggu. To laamorgo to ko yewtere maɓɓe tan yewtete. Holno yimɓe mon ɗiɗon tan mbaawiri lewde ladde sukkunde fonnde ni e beetee gooto? Ɗum de wonaa meere. Ɓe tinaani fes ko Hammadel Ñiibi rewdaa ɗon. Nde yehi haa gese nguufti, ñalaande watti waaloyde reende daɓɓi. Ko woɗos huurnoyto ñalawma. Ɓe njoɓi suhaaɓe ina ngaynana ɓe neemoraaɗi ɗi. Waɗi sahaa mo hirnoytonoo saanga futuro tan, haa woodi mo fotti, o waddi e mum no waddunoo e Hammadel Ñiibi ni. Nde on ko Samboyel Barooɗe. Nde saɗi gasi, Bacca wii mo yo hoot, ma wood kihiiɗe fof taki taki ɗiɗi, ndena ngesa ba haa weeta. Ɗoon haa coñal, haa dimndal, ko noon woori. Caggal nde gawri soñaa, rotta, joowa, renndina, artina galle, ɓe njooɗi kihiiɗe gooto eɓe njewta, haa Demboyel Pobbi yetti ena faha sabu weltaare. Ndeke ko Hammadel Ñiibi e Samboyel Barooɗe ngulloyi ɗum yo ar salmondira e ñalaande. Hawri oon jamma ɓii laamɗo debbo ina hurtoyoo to wiyetee Buto Kawol. Ngañ ɗali haa ɓe ngoɗɗiri wuro tan, falni ɓe poosaaji joyi. Nde ɗi ngirbii ɓe tan, ɓe ndogi, ɓe ngoppi kaahe maɓɓe fof, bahane kaŋŋe e kaalis, kañum e gude e wutteeji. Demboyel renndini fof, rimɗi e pobbi mum, addani ñalaande en. Sagataaɓe totta petelaaji yo njah ƴeewa so tawi won ɗo mbaawi yiirude kaahe ɗe. Alaa ɗo ɓe keddi yiilaade hay goddol. Ko ɗoon Hammadi Laamɗo waɗi jeeyngal kala jiiruɗo kaahe ɗe ina jogana njeenaari paayodinndi. Ñalaande en tinaani kadi beetewe gooto tan haa Paate Buyaade yetti. Oon ko gondunooɗo e Hammadel Ñiibi e les lekki e sahaa nde ñalaande rokkata ɓe ndiyam mum fof. O yehi hay jaaraama heɓaaka e makko. O salmondiri e ñalaande haa saɗa gasi, ɓe ngittondiri kumpa. Ñalaande weltii no feewi, sabu ko bettuɗo ɗum. E hakkille makko, o wiyata ndeke o gorko no nanngirnoo ɗum ni, wonaa noon wayi. Nandema bamɗi mbawrima pobbi noon, fotaani ɗaccindema poorew ma waala ladde. Ɓe mbismii mo nder suudu. Ko ɗum waɗi ko yewtaɓe ko fof, hakkille makko woni ko e kaahe ɗe. Nde ko keptinɗe ɗe. O wi, "Haa mi wari kam, a resaani. So wonaa ɗum, mi tafana joom suudu ma cuɗaari moƴƴi." Ñalaande wi mo, "Mate a tafat?" Paate heɓɓiɗi wi, "Aha, ii, meere kay waɗaani mi yetteede Buyaade." Ñalaande wi, "Mi resaani taw kay, kono mboɗo anni, ete musidɗam o ina fota kañum ne soglude. Ɗum noon, daro mi addan ma hay so ko kilo kaŋŋe, liggonoɗaa min liggey moƴƴo. Haa ngasnaa tan no mbiruɗaa fof, mbaɗiren noon." Paate heɓɓiti wi, "Alaa, min kay njoɓdi alaa hakkunde men. Min ponnooɗo soodde kaŋŋe, mi tafa mi addan ma, mbiyaa aɗa yoɓa mi liggeyam." Ko aldaa e jeertande, ñalaande ummi udditi wahande, itti heen ko yoni totti mo. Allah waɗi kadi koye kaŋŋe njare laddunoo o, o itti, o totti Paate. Paate yalti galle ñalaande en o ko ina feefa, ina heppi ko yettoto ngam semtande laamɗo ko yii ko. O naati galle tan o wii gila o jooɗaaki, "Laamɗo ɓii laamɗo taanum laamɗo tawi laamu, yenam mi rokkuma kabaaru belɗo." Laamɗo wii mo, "Ko on kabaaru woni?" O wii, "Mi yiiti kaŋŋe ma." Hammadi giddiri noon tan dari woni e waadde. "Mi diggi diggina, mi dagga daggina, mi ƴakka gicce kecce, mi muuɗa ɓoodde saaño. Mi suddoo kuusaaɗi, mi werloo ko maabo sañi, mi taaroo saare fasiraaɓam, sa feni ko mi gadotooɗo Allah e balɗe ma." Ɗoon tan, Paate yaltini kaŋŋe kaalis holli mo. O heɓtini, o noddi joom suudu makko, o holli ɗum, kañum ne heɓtini. O wakliti e Paate. O wi, "Holto tawɗaa ɗum? Hade ma jaabaade, mi rokkii ma muudo kaŋŋe." Paate wi, "Ɓeydanam heen goɗɗum, nde mi haalan ma to tawmi ɗum." Laamɗo wi mo, "Mi rokkii ma ko naamndiɗaa fof." Ko ɗoon Paate heɓɓiri wi, "Mbahane ma kaŋŋe fof nani ñoowi nder suudu ñalaande. Nde ko kamɓe kulɓini yimɓe kurtungu ɓe, ɓe nawi kaahe ɗe." Nde Paate Buyaade gasnata ɓorwinde, tawi Hammadi natti hay haalde, mugaama sabu weltaare. Yande koko hawri e tellaade. Gila ko ɓooyi ñalaande ko guuranaaɗo, warngo ñande fof ko pewjanaaɗo, tawi Allah haajaani sabu mum wonde malaaɗo, ngati ko hujja tan wonnoo baasaaɗo. Jooni kam e miijo laamɗo, ma aduna fof seedo ko ñalaande tooñi mo naange hoore kellaw. Taarorde noon sicci meere sah nde watti bacceede liɗɗi. Leelaani dadiiɓe njehi, tiggoy almuudo leli jaafaaɗo haa muusi ngaddi pukki e hakkunde galle. Woɗos kañum ñaagi boy ciifol naati e ladde. Ko ɗoon o ñalli e naange, wonaa wutte, wonaa tuuba moƴƴo. Laafa kam ina anndaa taweraa he maayde joomum. Ñande heen, Sawarella waɗi iiñcuru mawndu. Heewɓe mettini e no jaggiraa omo leeptee ni. Kono tan alaa cuusɗo wiyde jaango ko reedu so wonaa taw ko jiɗɗo asko baaɗum majja. Nde tawnoo laamu Hammadi e ngu Gundu ɗeɓi nanndude, o ardetaake, o sawndetaake. Seerndiiɗe tan ko kanko o wiyata ko yo rewe, ko haali fof yo jaɓe, woto yedde. So fewjii feere, no wayi fof yo siine. Aduna noon ina waɗi kadi yimɓe tato woɗɓe ɓe Allah yiɗaa. Ɓeen ngoni naafige, haasidi e mawnikiniiɗo. E teskuye yimɓe ɓe, kala e ɗee geɗe tati ko alaa e Hammadi laamɗo Sawarella, tawetee ko ina e galle mawɗo Buyaadeeɓe. Te kala bone baɗaaɗo ɗoon, ko kamɓe ɗiɗo pewjidi ɗum. Paate Buyaade ko arani, o feri ko wiinde mbondi. Nde o yetti tan, o woni ko Baruula Hammadi. Ñalaande o nanano ɗum tan, kono o anndaa. Hammadel Ñiibi, Samboyel Barooɗe e Demboyel Pobbi kañumen koye ladde tan ɓurata wonde ngam neede neemoraaɗi mumen. Sahaaji noon eɓe naatta e cahe ɗe. Allah waɗi o dumunna fof koye diiwaan he ɓe keedi. Nde ɓe tini ñalaande ko jaggaaɗo, ɓe ngolloyi yeroyel laadooje ngam kamɓe fof ɓe pewjida e gostondiral miijooji juumtungal no ɓe ndanndiri fittaandu makko. Yero naniraani ka jam, wii ɓe, "Jooni kay Allah jaaraama, on njaaraama. Gooto e mon fof waɗi ko waawnoo, min ne ko jooni yontandam ari ngam etaade yoɓde ñalaande golle mon moƴƴe." Ɓe ɗali jawli e juuɗe gawoowo, kolluɗo liingu suuɗaare danndata. Nde yehi haa lelɗe lambi, Yero fii reenannooɓe e galle laamɗo fof cefol ɗoyngol. O wari haa o yetti e ñalaande, o inniri haa ɓe njiitondiri. O wii, "Ngarmi ko hollude ma ko moƴƴere e laaɓndeeraagu nafata. Ma mi wuurtu e laamɗo jooni laadoori soppa ɗum. Ko aan tan waawi safrude mo. So naange dariima e hoore janngo a memaani mo ko maayoowo. Mbiɗa yaakori so ɓe njinnoo ko dawrude yooɓaade fittaandu ma haayri. Sabu maa ko ɓur sasa yani woyndu. Jooni noon so aɗa safra mo, mbiyata ko golli, ɗilli, talli, nayli, debbo bonɗo, yaɓɓo yawta, laalo baali, ɓoret ɓoccet, tuuta e ndiyam, o ɓooro haa o laaɓa, njuurta e hoore fay les. So selli, ma o wii ɓanndu ndu ina jaaɗi. Ɗoon a wiyat, cumo sumi dow jeeri, laaral tawaaka. Laaral diwi, yani e hanngo laana. Laaral ina rugga laalo mum, laana ina rugga laalo mum. Allah mi yaalam ko laalo laaral ngal ko laalndirtee, walla ko laana kaa ko. Tuuta e ko waawi wonde fof o moomo. Ma mi naattu e nder yimɓe he, mi yeeda. So a saggii tan, ndaar renndo ngo, ndirmoɗaa laabi tati. Ma mi faam, wooda no mballirmaami." Nde ñalaande refti heen, haa o anndi ɗiggini, o neli Hammadi Pattam Lamiri. Nde Salli noddinta, tawi ɓuuteeki ɓanndu laamɗo nanndi ɗum e hudusuru ngelooba loowaandu haa heewi ndiyam. Gila funnaange haa hirnaange, rewo haa worgo, alaa ɗo bileejo, piɓoowo, cafroowo, maa binndoowo noddoyaaka. Omo ɓeydi yaha ɓuutde. Garɗo fof yiya mo, wiyata ko ɓurti ganndal mum, te sikkaani so won baawɗo haɗde mo maayorde heen, so wonaa taw ko tagnooɗo. Ina heen ni boom nganndaa hay ko wondi. Nde tawnoo alaa jiyɗo ko ŋari mo ko. Ene wiyee noon ɗo bonɓe ngoni fof, moƴƴuɓe ina ɗoon. Ɗo fuuyɓe ngoni fof, joom hakkillaaji en ina ɗoon. Ndeke woodi tan kaftiiɗo ƴefti konngol. Tawi naange heɓi e njuureendu mbeelu, ina fota e ndi darnde joomum. O wi, "Banndiraaɓe, hakkille wonaa huunde ɗiggunde muuɗeteende, kono ko muuɗirteende ko ɗiggi. Ndurnen miijooji seeɗa. Oɗo neɗɗo jaggaaɗo hanki tan hiiri musiiba waɗi. Mi wiyaani ko kanko saabi ɗum ni, kono tinnoɗen ƴeewen so tawi alaa ko waawi heen. Sabu neɗɗo fof waasataa ko Allah rokki ɗum." Paate Buyaade furƴini haa toni mum ɗeɓi seŋtaade. Ma mbiya wattande mbabba ndogaaba reedu. Mbeesuuji ɗi ngari e ñalaande mbi, "Alaa ko ngannduɗaa e ɓanndu ɓuundu." Ñalaande wi, "Mi waawaa jaabaade on tawa mi iwaani e kaa ngonka." Hammadi haalana nde tawnoo noon hankadi juuɗe heɓi daande duttal alaa, o rokki yamiroore jiyaaɗo Allah o tonngita, loota, waɗa comci, ñammina, foofti haa hakkille mum arti. Galle o noon, mataw falnde nde fof nana renndi e mum. Ko ma helti abbere tan, hay ɗo cirƴuɗaa dañataa. Nde ñalaande yiiti hoore mum, fayi nder suudu ndu waajo woni ndu. Omo haalda e mum, ɗeɓaani jaabaade mo ni. O wi, "Mboɗo waawi safrude ma, kono ko ma kaalden njippudi." Nde tawnoo yarata no welira ko gannduɗo to fayi. O wi, "Ñalaande kala ko naamniɗaa so tawi ina e aduna he, Mi wondi ma mi waɗane. Min kay yo mi wuur tan. Ceerno janngi ko janngannoo, tuuri e ndiyam, joƴƴini mo, juurti e hoore, fayi les, leltini mo, yalti heɓi yimɓe jooɗi. Ɗum wonnoo ko beetawe. Heddo takkusaan, jooɗinooɓe ina njewta tinaani maataani tan, Hammadi Laamɗo darii e damal ngam noddande hoore mum ñalaande. Heddii yimɓe ina ndaarondira. So tawii uure ɓiɗetee ko nde worɗi, sikke alaa jiɗɗo amaneede fiyata e buuba ko ɗo ranwata ɗo. Nde ɓe ngoni ɗiɗo tan nder suudu, waajo hucci heen ñalaande wiyi, "Jooni de mi yiiri yiteram ko mawɗum. Kono tan haa jooni ɓanndam ndu ina wayno jaaɗat ni. So mi dariima tan mi ɗeɓat saytude." Ñalaande wiyi ɗum ko ma kawren e jippude. Laamɗo wiyi mo, "Jooni kay ko aan keɗiiɗo, hol ko naamndiɗaa no foti?" Ko ɗoon ñalaande heɓɓiti wiyi, "Paama, mi naamndaaki jawdi. Njiɗmi ko nganndaa walla ciftoraa. Sabu mawɗo ko anndaa siftine, wonde waawi haalde cuhñaagal neene tan ko ɓiɓɓe yumma. Te teskoɗaa awƴal kaangaaɗo wonaa tufnde fayi. Aan noon ngawƴataa ko ngal kaangal. Njiɗmi ko ngartiraa hakkille maa o, peertaa gite maa ɗe, njiyaa bannde en, mbele tinaa ko geeƴo diirata ko no ɓe tiniri. Nganndaa ne a dañataa hannde ko ɓuri mi, tawde Sammba sankiima. Min ne mi dañataa ko ɓur ma. Beldal noon, haalooɓe Pulaar ene mbiya ko amo hakkunde wondiiɓe. Ndeke noon, tinno ar mbeltiden ɓuri. Ko ɗum tan njiɗmi jippeede, wonaa kaŋŋe, wonaa kaalis, wonaa neemoraaɗi." Haala ka naari Hammadi haa heɓi ɗo waawaa yaltude. Sinno koko sawru tan mbiyeten ko fiyaa koye ɗuure. Heddii noon omo miccoo hanki. Ñalɗi e ñalaaɗe ɗi ɓe mbaddunoo saanga e nder saangaaji, jammaaji e diŋire, kelle boombi e paykaaji sagataaɓe e les lewe e demminaare. Omo miccoo no jinnaaɓe makko ngoppirnoo mo, mbelsindii mo, bammum ñalaande daaƴi mo, watti mo yimɓe. Haa ɗo jamfii ɗum sabu naatteede. Ari kadi ina ndaarda mo jam ɗo waawnoo hollude mo doole. O hiwri, o woyi. Wiyaama wonde jaambaaro ko jaɓde ko waawnoo salaade wonta jam. Hello ɗemngal noon hawraama ɓuri womre waɗde rewam. So wiyaama joorngol sumorta keccol, tawata ko ɗi takkondiraani. Ñalaande fof e laaɓde reedu, moƴƴude e wonde jurumdeero. Nde tawnoo haalanaama kabaruuji paare, kañum ne naatti seyɗaane. Watti miijaade, so neɗɗo ŋariima, siftiniima, aɗa jogii ñiiƴe. Mo alaa ko saloroo fof noon, alaa ko jaɓata. Dañɗo mo aldaa e hakkille naftorta ko ngalu mum. Wuurde ɗam aldaa e cellal, maayde ɓuri ɗum. Ndeke muñal ne ma yaada e koddiiɗo moƴƴo. Ko ɗum waɗi o felliri haɓde e buyaadeejo naajo. Ni woni o haalani Hammadi ko ittata jaaɗo ɓanndu mum ngo. Nde ɓe njalti boowal, Marigo ƴefti konngol, yetti jooɗinooɓe ɗoon ɓe, noddi Paate Buyaade haa nooti. O wi ɗum, "Jooni de, haaju ko haaju Allah. Sehilaagal men noon, mbiɗa sikki alaa kaalanteeɗo no wayi tiiɗde. Kala nde dañnoomi caɗeele, a dariima heen no doole ma potirnoo haa ɗum safri." Paate ɗo woni ɗo tawi natti waawde daraade sabu weltaare, nde wonnoo ko ɗaminiiɗo, jiɗɗo jiɗnaaɗo, mo warde neɗɗo jarani ma yette, jogorɗo maayde e damal suudu penoowo. Hammadi jokki, "Yettere Allah mi selli, kono ɓanndu ndu ina jaaɗi tawa." Paate ɓoori sikki ko jogorɗo wiyde yo ar ɓoosa mo. Hammadi wi, "Alaa, alaa, ɓoorno comci ma. Njiɗmi wiyde ma tan, ko safaara majjum waddere koye ngaandi baylo. Te so leeli waɗeede, ma jibin ko ɓuri bonde so maaydam." Paate wi, "Ɗum noon, mi yahan ma Haayre Ngal, mi addanoy ma toon gooto." Hammadi wi, "Mara cehilaagal men yettaaki e rokkude min mbaandi?" Paate wi, "Alaa, tawde ko goonga weli Allah. Cehilaagal rewɓe fulɓe yettaaki e mettondirde pedane." Hammadi heɓɓi heewi, "Kono ina sahe fawe, ina fawe sahe. Ina heewa ɗawe, ina famɗani kay yeɗe, hono no kodde dakkirte ni, ɗe dakke muuɗe, goɗɗe dakke ngawle ni." Paate wi, mbimi Hammadi Laamɗo, kodde ngala ñaam ñaamdigal, saanga nde heege jaali. Hammadi heɓɓiti wi mo, aɗa anndi kam so cofel nanaani kus, ma nan pap. Paate wi ɗum tawra kam ɗo. O ŋari jaɓal wutte tan, o wi omo jayo. Nde ko ɗum beesuuji ɗi ndenno, mbi mo kaɓes, nawri mo saare nde guli ngala, jeddi ngoodani. Joɓaaɗo ñamaande mum noon woyi, ko ñamluno moƴƴaani. Te waɗ njiita bonaani. Gawɗo henndu fof soña dulendu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde. Allah jaaraama, on njaaraama.